Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi jangde men yahannode. Mi wino on noon ko jangete e Pulaar ko ene wayno en gari hen ha to wiyete ƴaaɗo. Rewanno hen ko biyetegal koƴƴo mbawal. Koƴƴo mbawal noon wawata masede, ko ɗum saabi ƴettanmi on alkulal biyetegal qaangal ngal mase. So masama gasi wona aseto on jangi alkulal qaangal heddo alet altine talata alarba ɗe timma inchallahu taala. Wona on jangi mba, on jangi hen nda e jaa e nga e nder balɗe 4 he on timmi. On saha noon mi wadde hen alkule goɗɗe ɗe ganduɗa garoje walludema saɗa jangine ko wayno cimoje walla dowuji walla ko watte e nder julde he ɗenne gara hen. Ɗum saabi ɗe mbaɗa hen ɗe ɓeyda hen ko wayno wiide alkulal cha ala e Pulaar, alkulal za ala e Pulaar, alkulal gha ala e Pulaar, alkulal aa ala e Pulaar, alkulal kha ala e Pulaar. ɗe ɗo ɓeydumi hen ɗe fof man jangude so Allah jaɓi. waɗira hen noon ko ha walluma an jangowo nde wonno adduma ɗo ko jangude addani ɗo yeddodirede ɗeɗo ngala hen ɗe ene hen. ko ari ko fof ko jangde wiyete ɗo Pulaar haaɗi ɗo aɗa andi ɗo haaɗi kaɗa ɗon ko heddi ko ɓeydira hen ko ha ɓeyduma to jangdema. alkule qur'ana arab ɗene on ji on cogganama ɗe ɗo wonno gotal timmi eggina watta ɗo gandirta so adima, so woni hakkunde, so woni sara, so serindima ɗum ne soggira gotal gotal ha timmi. gactirɗen ko fatiha o mbaɗna ɗum doge doge ha Allah walli on fatiha o timmi. heddi ko ndewnen hen simore wonde woni naasi, nden kadi sogge so gasi on jiyat jangde mon nde ne ɓeydo yawde. Ano jangowo ɗum o deftere ma alqur'ana nde kippitta ma yi toon fatiha o, on saha ƴetta fatiha o jiyamo e deftere he jangamo gandamo. on saha wona andi fatiha no windirte, so tawi aɗa masayama tan yaɓanma naasi one waɗe limto mum ganda no windirte. so gasi jehen falaki jehen ngabbiren no ɗen jaron ha haqqille ma ɓeydo wimtande jangde nde. on saha garen masen e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo, hankadi jangde mon ɓuura yawde. jangde ala heñare famɗi hen heewi hen yo ɗiggu wiya, famɗi hen heewi hen yo ɗiggu. nanɗo noon allungal ne winda hen dental diine TV noon YouTube o wiyete Yaya Ly wonande an jiɗɗo wadde hen ballal ma e duusoma, gonɗo YouTube, gonɗo Facebook, gonɗo kala nokku ɗo wona ene janga hen ene wallitoro hen gandal. neldu hen so Orange Money, so Wave, mbaɗa hen e oɗon numéro 00 221 77 906 14 81. annen gona jingowo ballowo jangde yahore nde. ndeɗo jangde ko e ndendinde goto kala ene jogui hen laawol jingere wallere.
jingon hen ballon hen jingon ballon jangde nde wawa dañde sembe no sembiri nde wawa yaadu mayru ko so goto fof heedi banggue deƴƴi tan deeƴi wi on jarama jokke golle min beltima te ka jiɗɗo jangude ko jangintoma ko aɗa andi a majjani ko kuura on gandi kuura mi jeeya on jeeya wifi on mi jeeya on jeeya connexion mi jeeya on jeeya nafara noon ko goto kala jangowo hen wakkilo wadde hen to fatta ha wiye waɗa hen tawda hollama numéro mbatta yettowo so banggue Wave to banggue Orange Money walla Western Union walla MoneyGram riya ɗo mbawɗa waɗirde ɗo waɗir noon e oɗo numéro omo waɗi whatsapp o gara kaala hen kalnamin ko a nuldi min ganda a nuldi ballal ma yettima galle jangde golle ko jangde oɗon jiiya jangde nden arrita e moɗon so inno wona acca haaju accako arta e mon ko haaju min gaccata onon jehone haajuji moɗon e dawi moɗon oɗon keɓa kal moɗon ene yooɗa hayso min kaalani itton balle mon nuldon taw min kalanani on ɗum tawde noon on jii numéro o heɓe hene nodda mbiya min gandaɗe watteɗo wadde nan ɗon ɗo mbatton Orange Money walla Wave Western Union MoneyGram mbaɗɗa e foof yettoto galle o on woni 00221 77 o 906 14 80 nan ɗon a huccida ndaara hoto yurmo posma o itti hen ko mbawɗa nulda yetto keeso so hunde boniri en itten cooden hen tawana ko banki fota min nodda on gadde ɗum walla gadde welani yooɗani ko on tan ganda koye mon ko addoɓe gaddon yooɗiri no yooɗirtani so finama tan dawe jangguine on so gandi jangguinoɓe ko yimɓe ko ñaamoɓe ko yaroɓe ko joom haajuji ɓe gacci haajuji maɓɓe noon ay mballa on ittirone majjere on ga son keeɓi seeɗa mon itte seeɗa o ndendon ɗum e mabɓe ene yooɗi hay soɓe kaalani ɗum jangguinoɓe ko maɓe mballe jangguinoɓe maɓe mballe oɗon gandi ɗum jangguino no yurmini yahata hay nokku ɗo gotel jooɗi ne janggina wona hen ha gayna onon noon dawona dayi moɗon keɓon lebbi mon walla ñalawmaji mon mbaɗone barmeji mon haajuji mon kamɓe noon mbatteɓe e nder moɗon duusomɓe jangde nde so janggama nafoore ene hen ɓesguji men so janggani janggoɓe gacci janguinde jangoɓe janggani hoto yarata jangoɓe janggani janguinoɓe gacci janguinde hoto paaɗen nafata noon ko ballen janguinoɓeɓe ɓe mbawa janguinde en ɓe janguini ɓesguji tambo jangde nde so ɓe jeehi ɓe lomto on noon woni duusoɓe ɗum ɓe nan ɗon dental diina uddeni heeɓe mbikka uddani dental diina ɗo wonno woni ha joni ene yaranno ñalawmaji mum nan toon oɗon gandi no wayanno kala gonno toon andi wano ka jiɗɗo artude hen numéro o nan ɗon gara kaala indema yettodema ɓe kaalanma serɗiji lella toon ɗi aɗi belma naneɗa ñaata hen dental diina nan toon ko série janguete hen min kaalin ɗum série watte hen jangge hen série watte hen jangge hen e daaka so yontoyi hen kawru hen ko nanga toon hen lombete korka so arowi tafsira ɓoyani ɗi ko toon mbaɗete toon lombete so Allah jaaɓi inchallahu taala e gueɗe goɗɗe toon watte wo amma noon gongal ngal innira ko kabaruji pular nanguiteɗi somi nanguitima ko nanguittomi ko e journuji ko ɗon waɗete ngalne ko banggue heedi ngal to ko wonande winoɓe jiyata bindi pular yiɗɓe janngude pular ɓe ɓenne mbaɗana nokkuyel mum keeriguel kala garɗo jangga ɗon sa ari ɗon tawaɗon jangdema jangga ngal to ko winoɓe jiyata limto hijjo ɓuurano arab ɓenne mbaɗana galle nan ɗon an noon garowo andi ɗo jiɗɗa jeeyede e majje sa ari nodda e oɗon numéro 00221 77 906 14 81
on saha ngara kaala indema yettodema e whatsapp he on saha kalɗa serɗiji ɗi belma naata ɗi mbayadima an jogui yaaduma an jogui sungo ma hay goto wattake hen kadi ala nananam kaari jiɗɗo fof arana hoore mum ala suka ala mawɗo ala debbo ala jiɗi fof yiya aɗa yiɗi janngude ngara janggen a yiɗa min mbawama hay hunde mbawi ko haalande on ko jiɗɗo min kaldata jiɗɗo janngude o bisimilla mum ara naata jangga haalne sarɗiji jangde jaɓa nana yentodira e janggoɓe wala ko watte ko foftina hoore muɗum jawdima ndi addira ko ha mbaɗa haaju so tawi noon an jawdima ndi moftirɗa ko haaju ma tan goto kay jiɗa kadi wallede a wallata yahata sa woni balleteɗe won ballowo sa woni jingante won jingowo aɗa walle aɗa jingane anne eto wallu jinga ene fof koye guutum ken yimɓe wadde min kaalani on goonga nanon goonga o jaɓonmo kala gonɗo youtube waɗa hen ballal ma ha gonɗo facebook waɗa hen ballal ma an gon dental gongal e yettoma to gonɗa ɗo aɗa janga hen aɗa wawa hen anne alarba ma yo ar hen walla ndendina alarba ma ha won lewru ƴetta lewru ma so mayi nulda e oɗon numéro yetto min waɗa e keese mbawno wiide jokke golle jokka mbawa wiide on jarama de e wona jarama woɗɗo fawi wadde on jarama jokke golle min beltima yaato o gaddi koye waɗa ɗum noon yo Allah hokku en nande nanirde Allah jaɓirde Allah arirde Allah natirde Allah nanɗo numéro nanɗon kala yiɗi wadde hen ballal muɗum bisimilla muɗum mbaɗa hen yetto galle o oɗo ko musidɗo mon guiɗi mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi bil alamina eɗango nanɗon hay goto faltake hen kala yiɗi arde wallude bisimilla ma sa debbo sa gorko sa suka sa mawɗo ballal ma sohla hen nelda hen taw ala haala mbaɗa hen ko mbawɗa aɗa faandi aɗa walla diine ma aɗa faandi aɗa walla leñol ma aɗa faandi aɗa walla jangguinol ma ni foti wassalam